eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande meɗen hande noon mbatten ko ekko bindol ngol ɗo henne hande ko ɗum ɗo dawruɗo hande ha mbawa serndude oɗo baamo janggunoɗa o no o sertiri e oɗo ɓaamo janggunoɗa o ne wonno jangde ko teskuye namdi wona gulali kewɗi ɗi ala ko teskuye ganda sa namdama holko serndi ba e ɓa mbiya ba hofotako ɓa no hofo nden noon mawɗo o so ari ba o waɗa ni ayi mawɗo o ay ɓa waɗa ni ɗo gandata ceerdata ɗo so ɗiggi a andi ɓa a andi ba joni noon ɗo henne ɗo ko ba tokoso ɗo ko ɓa tokoso joni oɗo ba tokoso so wayini ko ɗo woni mawɗo o wayani oɗo ɓa tokoso so wayini wona ɓa ayi ɗo timmi selli gandal naati hewani garta kadi natta e nder suudu ngara mbaɗa dani yenna kadi hakkude oɗo da e oɗo ɗa aɓe nandi holko serndi da o e ɗa o ay da ala kofal kono ɗa no hufi ne fayi banggue ma ñaamo joni noon mawɗo o so ari kañum ko ni waɗata kañum ayi da mawɗo wayani so ɗa mawɗo ari onne waɗani ayi wadde andi da tokoso sa waɗini ɗo mbawata andude da tokoso o ɗo wona da mawɗo o ɗo wona ɗa tokoso ɗo wona ɗa mawɗo waddanko de andi ko wiyete da e ɗa a faami ɗo no moƴƴi de joni noon gara mbaɗani ɗo wadde mbiya ko ɗo mbaɗani ayi ni gasi ceerndaɓe ɗo ayi ɗo woni ba tokoso ɓa tokoso ɗo woni ba mawɗo ɓa mawɗo ɗo mbaɗa noon ayi gasi ayi ceerndaɓe ɗo ɗo woni da tokoso ɗa tokoso ga woni da mawɗo da ɗa mawɗo gasi kadi garta natta e nder galle ayi ayi ɗo galle ayi ɗo galle sa alama joni ɗo mbatta naati joni noon gara momta ko woni ɗo ko beele bindi ma garta no wayanno mbaɗani ayi mbattani ayi jokken golle joni kadi garana hakkude ay ɗo joni ko na mawɗo na mawɗo kañum e na tokoso ayi gasi kanko noon e oɗo nandi sa waɗini ay ŋa ay ko na woni ɗon kono kofal ngal fayi ko less ɗum saabi wiya ŋa mawɗo o nan ɗon tokoso o wayani gasi
ɗone a andi ceerundal hakkunde na o e ŋa o na hofaaki hay nokku kono ŋa o ko les hoforto so ɗon liggi kadi garna ɗo ƴetta ya mawɗo ko ni wayata ya mawɗo o ko ni wayata tokoso o wayani gasi joni noon gaddoya nando makko mbaɗani ay ɓunti ƴa ay kofal ngal de ɗon ƴa mawɗo ni windirte ngara tokoso o omoni ayde waɗani ƴa mawɗo nani ay tokoso o omoni asa siskima oɗa ko dari tan forti loy fay less oyon sarfi tokoso sarfoto mawɗo o feer less net oyon sarfo seeɗa ɗum seertaɓe ay ɗo joni a andi holko serndi ba e ɓa a andi ko serndi da e ɗa a andi ko serndi na e ŋa a andi ko serndi ya e ƴa joni so ari mbaɗa ni henne ko ɗeɗo ngal ɗo ko ɓa kangal kala wiyema mo mindirta o tawatamo ko ɗo winda veeɗo ay weede ɗo fee wonɗo ɗo wee wonɗo ko ɗo ɗum heewi wonde joni noon ɗa oɗo ay ɗo zeddo o woni ɗo ɗon tawatama kala wiyema pulaar he soko ordinateur mindirta ay oɗo ŋa tawatama ko ɗo qa o windiɗo a faami joni oɗo ƴa iksi oɗo wonɗo tawatamo iksi oɗo wonɗo tawatamo ma taboy toon oɗo to pe wonɗo ko dewɗe heno ɗon keɓata ñaawo gasi ɗeɗo ɓuri sattude andude rewi hen ko satti andude ko ɗo mba kañum e nda kañum e nja kañum e nga ay ɗum ɗo ɓuri sattude jangde de ɗo so ɗiggi tan hankadi kala ko winda andu ka jangowo ɗeɗo no ɓuri sattude jangde he sabu ɓa e ɗa e ŋa e ƴa e ña ɗeɗo joyi mba nda nja nga ɗum saabino minnene mbaɗɗinomi ko ni mbimi ay ban ay nda o nani ban ndam ay nda o ɗo nanmo ay ban ay nda o nan ɗo mofti bandam ay nja o nani ay ŋa o nani njang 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 ay nga o nani njang nga ay mba o nani mba mbawa bandam njanga mbawa ay ɗo bandam ɗo ɗon keɓɗa nda ay njanga ɗo a yiɓi hen nja e nga mbawa a yiɓi ɗon mba wadde bandam njanga mbawa ñeñña ay ñehu ari ñeñ ay ñeñ ñeñ ña ay ñeñña bandam njanga mbawa ñeñña woni mbawa ɗum ñeññude ha yooɗa
ko bindata ko jangata ko yo ñeñƴu woni wade ñeñña ayde ñeñña wadde ɗo gittaɗum sala gittaɗum kadi mbaɗa goɗɗum ayi bandam janga mbawa poola ño ay bandam janga mbawa ñaawa ay ñaa bandam janga mbawa ñaawa ay wi ñaawo bandam janga mbawa ñaawa bandam janga mbawa ñaawa ayɓi ɗon da ayɓi ɗon ja ayɓi ɗon ŋa ayɓi ɗon nga ayɓi ɗon mba ayɓi ɗon ña ɗum ɗo woni tan ekko ɓurgo yawde e ma on saha noon mbaɗata ni ɓalloto seeɗa kadi mbawa dañde hen seeɗa ay ɗo mbatta ni ay ɓallo seeɗa beele mbawal ga haala kokka ɗo leska ay bandam janga mbawa ñaawa mbiyam ay mi sawi ɓiɗɗo ay ɓiɗɗo ko ni ɓiɗɗo ay ɓiɗɗo ay heɓi ɗo ɓi e ɗi ɓiɗɗo sa yi ɓiɗɗo ayi ɓiɗɗo am a heɓi ɗon ɓi o e ɗo o ɓiɗɗo am janga mbawa ñaawa ayde sala kadi mbayla gollal ngal ƴetta ka ɗo haala mbatta ka dow ɗo mbiya ɗo ɓiɗɗo am bandam ay ɓiɗɗo am bandam wadde nden ɗo gitta ɗo mbaɗani ɓiɗɗo am bandam janga mbawa gitta oɗo tawde omo doto ay ɓiɗɗo am wadde woni fandare tan ko ha ɓa o ara ɗa o ara ɗo fandare nde ko ha nda o ara ɗo fandare nde ko ha jiya jaa o jiya ŋa o jiya nga o ɗo jiya mba o ɗo jiya ñaa o wadde ko ɓa o a dañi hen ɓa a dañi hen ɗa ay ɗo mbiɗa ɓiɗɗo ɗo ɓiɗɗo am ɗo ko ɗon keɓɗa ɓa e ɗa ɗo mbiɗa bandam ko ɗon nda o yaltiri ɗo mbiɗa janga ɗo ɗon keɓɗa na e ay ɗo keɓɗa jawo ɗon keɓɗa jawo ay ɗon keɓɗa jawo ko ɗon keɓɗa kadi alkulal ŋagal ay jang nga ɗon keɓɗa kadi nga o ay nga o nen mbawaɗo ɗon keɓɗa alkulal mbagal ay mbawa ñaawa ɗon keɓɗa ñaawo ayde awda dañi hen ɓa wadde joni a heeɓi hen ɓa a heeɓi hen ɗa
a heɓi nda, a heɓi nja, a heɓi ŋa, a heɓi nga, mba e ña. wadde mbiɗa ko ɓiɗɗo am, bandam, janga, mbawa, ñaawa. ko ni jangde nde jangorto, ko ni jangde nde famorto. joni noon mbaɗa dani henne beela ɗum woɗɗo seeɗa ha mbawa ɗum janngude no moƴƴi. ko alkol jannguɗa ɗe tan kanƴe tan garata gartata aɗa ngari jinggandema ha natta wonde majjuɗo gonta gando. ayi mbaɗa ni ɗo jippina ɗo o sanan garan ɗo mbaɗen ni mbaɗa ɗo henne 00 221 77 o 906 14 81 wonan yimɓe dadde ɓe so gari naata janga wona 81 mbaɗa yaya ɗiɗo mbaadi yaya nani mbaɗa li gasi gaddoro temedde mum 4 ko natiri e jangde mumen to wona tan mbiɗi on jarama min beltima ala. joni sa waɗi ni no gay noon ƴetta ɗo mbatta ni ngabba dow. ayi ƴetta oɗo jippi ha less gasi. a joni allol ma a andi sa yiɗi nadde ɗo ndewata naata, sa yiɗi wallude a dañi lawol ɗo ndewɗa mballa numéro o nan ɗon a jiɗɗa wallude a dañi lawol ndewɗa mballa tawa gontiɗani mballira Allah jingana jangde 00221 77 906 14 81 yayali mbaɗa orange money walla Wave ma westere ma jetto bandiraɓe ma mballuma aɗa walle anne kay taw alarba ndewata gaddana bande en ko baltire e jangde mumen. ka jangowo kala mbawɗa wonde aɗa janga ƴettu hen hunde ma annene jeeɗa e walloɓe ɓe, anne jeeɗa e walloɓe ɓe. a faami ay nani ay joni ay nani faami nanɗon joni gara mbaɗa ni ngabbina dow ɗo seeɗa waɗa ɗo ni o jippo seeɗa ayi gasi ɗo mbaɗa ni kadi ɗo jippo seeɗa ayi a faami de. joni gonɗo bindol gotol keɓida ɗe alkol ɗe ɗe ngabbina ɗe ayi ɗo jippo gasi. joni a wi ɓiɗɗo ɗon keɓɗa ɓa o e ɗa o bandam ayi ɗo bandam ɗo ko ɗon keɓɗa nda o mbaɗa ni ayi ɗon keɓɗa nda o ay janga o ko ɗon keɓɗa jaawo mbaɗa ni ay jaawo nani ko ɗo keɓɗa ŋaawo ay gadda ŋaawo hato ay ŋaawo nani ay ngaawo ɗo keɓɗa ngaawo ayde wadde jaawo e ŋaawo e ja ŋa e nga koye janga ɗo keɓɗa ɗum ɗon. ay mbawa o ɗon keɓɗa mbawo a faami de. ñaawa ay ɗo keɓɗa ñaawo a faami de. joni noon sa welama noon addude alkulal ngal ɗo ƴaawo mbiya bandam ay ɓiɗɗo am bandam janga mbawa ñaawa walla mbiya ƴoƴa walla keɓa ƴeeho ƴoƴa ñaawa bandam ɓiɗɗo am ɓiɗɗo nani am nani bandam janga mbawa ƴoƴa gadda ngal ɗo ƴoƴa o wona hen keɓata ƴeeho ƴoƴa won ƴoƴa ñaawa fuɗɗarde wadde sa yiɗi addu ngal ɗo henna addoy ƴoƴa
nanna hen tan keɓa alkule ma jahaju ma. ɗum ɗo tan sa wawi ɗo tan windandema nde hannde o ko windande teskuya wiyete. teskuya ko jangganmi ko so fawi windude taw mbeɗa wawa andude ko bindami koye bindorto. hande noon wona ñalawma jangde kono ko ñalawma tan hokkude on windande ha dañon ɗo mbawɗon tuugade ko jangaten ko ɓuura weɓande on. jangde jangoton nde hewande heddi ko teskuya o tan ɓurata hewde hen teskuya ma an jangowo tan cohlumi hen an jangowo. ƴette kuɗimon e carnet ji mon mbañiɗon janggoni ɗigga. yo Allah wallu kadi yo Allah newnu Allah en kadi yo Allah on gonirabol ko musidɗo moɗon guiɗa moɗon Yaya Ali ko Sénégal. bisimilla ƴette binde mbañirɗe jangge mbawe.